assalamu alaikum mon bandiraɓe fulɓe wonɓe funnague hirnague e rewo e worgo mi salmini moni kala e inde mum e yettode mum an andi to gonɗa e to gonirɗa foof wantoro do tawima ɗon salminima calminaɗi tedduɗi gonduɗe e needi caggal yettude Allah noon e julde e guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam en jetti jehnaɓe e kadi en jetti Allah kadi e artude émission mon badɗo fayda o émission mon mawɗo o hono comédie show taw ko ɗo tan e nder Piindi TV hande kadi mbiɗo jogui beelamma e weltare nde gaddumi ɗo debbo pullo joɗɗo jontaɗo badɗo fayda hono Maimouna Haidara nde wonno mi haalni wona min koye théâtre tan jahanmi oɗo debbo pullo noon o waɗi ɗo golle badɗe fayda kadi wona tan ko enseigne ji moƴƴonkoɓe tan gaddeteɗo min gaddat kadi yonta hande e génération hande o kadi honko ɓe golli e rendo ngo ko ɗum saabi hande gaddoymi oɗo debbo pullo jontaɗo hono Maimouna Haidara no mbaɗɗa mi salminima Aïcha mi salmini kala joɗiɗo ene yeeɓa Piindi TV mais aussi mi salmini bandiraɓam fulɓe foof machallah Fouta ha Mauritanie mi salmini yimɓe foof mi salmini jihnaɓam merci beaucoup e invitation o min ɓuuri weltade saabu Maimouna est ce que aɗa andi min ka fan sammude yinmade aɗa andi ɗum minne kam fansuma mboɗo andi hewɓe so jeeɓi kam jiima mi addima ɗo maɓe mbi emin ganduno par ce que machallah hay so tawi a ɓoyani taw e aaro hon golle mbaɗɗa ɗo nde wonno minenne kadi joni min puɗɗima ƴettude âge kadi honko min gandi hen seeɗa emin jeeɓa kadi emin keftini waɗoɓe ko moƴƴi ko donc ko ɗum adduma ɗo hande par ce que neɗɗo foof e golle mum ko golle ma gadduma ɗo hande hol gonɗo Maimouna Haidara bon Aïcha Maimouna Haidara ko suko tan jibinami ko Podor min yiyami ko Podor najo kono babam ko Malinajo Tumbuktu babam ko wa Tumbuktu Chérif wa Tumbuktu kono ɓuurmi hettude koye affaire pulago par ce que min babam ko Chérif déjà kono somi haali hewɓe cikkata boom mataw kami Chérif e saabu mataw ko muynumi ko ɓuuri forde donc Podor jibinami mawnimi ko ɗo e Dakar machallah kono gallamen ko pulaar rek min kalata godgilaɓam fof ko pulaar kalata donc ɗum ɗon woni raison de plus o tagui mbawmi haalde pulaar par ce que yamne hanimi donc voilà Maimouna nan ɗon janggui après wi hen naati e aaro donc mbaɗemi hen dal eyyi ko ɗum ɓuuri kam welde ni par ce que eɗen gandi hande yontande hande machallah sa wayno Maimouna Haidara tan a heewa tip kewa capca jejjita to gumminoɗa jejjita leñol ma jejjita ko toto asli ma jejjita iwdi ma eyyi an kam ɗum Allah dandima hen ko ɗum adduma ɗo hande Maimouna Haidara noon ko mogguiyanke mais attention o waɗani théâtre o meeɗa wadde théâtre o watta ko film cinéma ji e série ji e kastinaji ko wayno wadde mode walla wadde clipaji donc Maimouna Haidara à part pulago ngu mi sikko aɗa dilla e ɗemgal gongal ngal eyyi mbaɗa dilla hen par ce que vu que ɗiɗɗi foof mbawmi donc kadi profil am ko noddami e foof ganduɗa koko moƴƴi rek mi waɗat ɗum a waɗat ɗum mi waɗat ɗum eyyi joni an pourquoi cuwiɗa ɗemgal pulago non seulement ka haal pulaar ni mais gonɗa koye milieu olof o mi waɗa précisé mais ko hol sababu tan cuptiɗa ɗemgal pulaar mbiɗa ko ɗum ɓuurimi welde ko ɗum mbaɗatni bon voilà pulago ko min ko fierté am donc jooɗade mbaɗa haala pulaar ko fierté am donc kadi sa wonta kadi to jeyteɗa ko heewi Allah dandete hen quoi won leñol ngol jaltata ko heewi Allah suurete hen donc voilà affaire pulago noon ko yiddam min ko affaire yiddam par ce que ko hen tan ko ɓuuri hen hewde te kadi ko ɓuurɓe kam andude kadi ɓuuri kam andude koye gueɗe pulaar donc ko fierté am mbaɗa dilla e gueɗe pulaar aɗa dilla ne foti film maji walla série ji mbaɗɗa pulaar donc pour l' instant mi waɗi 2 série pulaar hen gonmi e mbaɗemi hen sowa gasde taw mbaɗemi hen mais à part série ji ɗi mi yima kadi équipe Aboudjouba e Advise clip Aboudjouba e Advise o machallah donc Advise je le salue de passage neɗɗo moƴƴo kanko gandirnomi o yi kam rek o wi kam an kam clip mo mbawmi wadde foof a bokkat hen donc voilà Allah waɗi hawriti noon woni clip makko e Aboudjouba donc fulɓe nani machallah min rek ummi Dakar jiyami ha Richard pour tournage heddiɓe fof ko toon ɓe ƴetta donc o wi rek min rek wonnam waɗi kadi woni fierté am machallah
jaami toon kadi gandirmi toon e yimɓe moƴƴuɓe ko wayno Seydou Wuwa Sow e Djibi Oldou Ba mbaɗa salmina ɓe de passage kamɓe ne toon ɓe jii kam ɓe nanni kam kadi e série maɓɓe donc aduna ko continuité quoi ko continuité kala mo jiiɗa gandidirɗa e makko hannde rek ina wawi waɗoydema servir janggo donc machallah clip o woni clip baɗɗo nice waɗi cartonné machallah joni à part ɗum ɗon kadi mi yiima kadi aɗa gollo eko fate média ɗum kadi ko golle ma e ko gollam là je travaille e chaîne goto je sais pas si vous me permettez de le dire chaîne ko digital quoi 100% digital ko hen gonmi mbaɗa woni toon comme animatrice donc ko toon gonmi waɗi liggo en même temps je fais ya wattoon noon pulaar noon mi yiima aɗa wattoon golle baɗɗe fayde mais noon il faut tentina pulaagu ngu par ce que machallah ka debbo pullo baɗɗo fayde sa darima a haali pulaar tan yimɓe ne jaɓa il faut tentina pulaagu ngu inchallah waɗem caggal ma Maimouna joni an ko woni fandare ma e yidde ma e gilli ma surtout noon mi waɗa préciser e théâtre pulaar non e pulaagu ngu e pulaagu donc voilà donc machallah min tawi ɗo mawɓe waɗɓe fayɓe gollotoɓe pulaagu donc minen min ndewate caggal maɓɓe rek donc minen ko en même temps pulaagu mais modernisme quoi ko un peu moderne par ce que sa ƴeewi rôle jam kewɗi je suis plus moderne sa yi kam ni a sikkatama taw sax o ko kaalowo pulaar mais bien sûr que c'est possible que ni neɗɗo no wawi wonde pulaar kono daña wawa touche un peu e modernisme o quoi donc min ko ɗum woni rôle am ɗum kadi jananmi yeeso ko ɗum kadi ɓuuri wonde objectif am quoi pour pulaagu mais en même temps moderne que ni comme ça sukaɓeɓe kadi mbawa yebde par ce que joni eɓe comme ko neɗɗo yeɓat ko e Nollywood walla quelque chose du genre aɗa wawi ɗum yebde taw o ko koreji ma machallah kono kadi omon waɗa ko ganduɗa ko sa yi ma wawa hen wadde copier gonga donc ko ɗum woni objectif am ni objectif ma ne waɗi fayida e kadi comme sukaɓe yontandema kadi no ñantortoɗa façon ma kamɓe kadi maɓe ndaar ɗum ɓe ɓeydoɗa kadi fortudeɓe e ɗum kadi ko idée moƴƴo emin ñagotoma yo Allah yarno ɗum yeesa joni mbiɗa namdoma kadi théâtre mo mbatta o comédie et drame holko ɓurɗa hen wawde comédie et drame bon vu que comme actrice donc ɗiɗi fof aɗa wawi ko ari foof mi yahat hen ko ari foof Maimouna an joni somi addino ɗo joni déguisement goto mi wima joni Maimouna il faut ɓonnoɗa oɗo déguisement comme ça jona kam hande rôle mo hakkille mum wonani e mum est ce que Maimouna ma waw ɗum mami waw ɗum kay ma jalnu yimɓeɓe jalna yimɓe so affaire o namdi ɗum rek mi waɗat ɗum a waɗat ɗum a waɗi théâtre sur scène mi meeɗi waɗde théâtre sur scène mais ɓooyi guila temps école mi meeɗi ɗum wadde tourné ji comme ko fate rendu comme jaaha Fouta mbaɗa tour dingiral ɗum won théâtre dingiral tawi a waɗi ɗum non ɗum noon mi waɗani ɗum kam il faut mbaɗa ɗum ɗon mi waɗani ɗum mami wadduma e Amadou Tidiane e Amadou Diallo ɓe nawma Fouta ɓe inchallah ɓe jonkuma toon inchallah ça me fera plaisir ma welto momi welto trop donc bisimilla ma e nder Piindi TV télé fulɓe télé mo ganduɗa kala ko ina yañña leñol ngol tan ko hen jeeya ka neɗɗo moƴƴo ka baɗɗo fa min kam ka fan sam mom min kam min Aïcha on min yiɗanma hooram min yeehi jiilimami jiitumami gaddumami ɗo ndeysan mon andi so Seydou yeeɓi émission mo wi mais non mais Aïcha to itti Maimouna Haidara par ce que min jewtidi hen ko heewi machallah sahaji mi wiyoma onon on tottata kam oɗo mi nawomo Piindi ɓe mbiya kam an ko moƴƴi fof nawanta ko Piindi mbimi eyyi ko noon kono machallah mi weltima mais Maimouna mboɗo jogui concept noon goto e émission o mo jinnomi ko kalna tan hunde ko ganduɗa a wuuri ɗum ko gueɗel tokosel tan ko wawi jalnude bandiraɓeɓe comme ça non il faut kalna kam bon voilà min ɓuurmi nde wadde cukalel donc meeɗi yadude e sehilam goto min jeehi ɗen balɗe ko ndungu wanno donc min jeehi guertogal ina wonde cofi kewɗi non o ko haalpulaɗo anani guertogal ina wonde cofi kewɗi joni noon e nder huɓere joni noon min ƴeewi min tourni gauche droite min jeyani hay goto min mbimom gujjen cufi ɗi nawe o wi kam gujjene min ƴetti mbuus nannumi hen min ƴetti cofi kew guertogal rewe amen cok hantede dog joni noon min mbaɗe mbus hannde min gone haal mbimi somi yeehi so tawi an jogui guertogal gorel nguel a tottat kam min so tawi min jogui luuɓa kam quoi comme ça min mbaɗa projet quoi gofono haala so o heeɓi tan joom galle o yalti
he cofiɗin mo cik nder mbuuso tan min deddi mbuuso min dogi non vraiment noon Maimouna noon a betti kam de aɗa nani ɗi oɗo pulaar hande Allah sernima e Fatima biyara hono gatogal wiyete o wi ko gatogal goral o wi ko cahangal an Allah sernima e Fatima machallah mi weltima no fewi widema tan bisimilla ma e galle o kadi sa welama mbayro holko jinnoɗa min naata hen en natani hen hade men waynade bandiraɓe ɓe bon voilà je pense que en naati e l'essentiel o donc ko heddi ko sona ɓe nduwono men rek affaire o komin pawi projet ɗi Allah walla men hen rek kadi komin mbaɗat ko fof kadi tawa kadi ina wela ɓe tawa kadi ina wela ɓe eyyi joni min Aïcha won somin noddima mi wima Maimouna mi yiɗi goddade ma e série pulaar ɗum noon en ƴetta ɗum online ɗum online d' accord après mayen jaa less kalen hen wadde wayno bandiraɓe ɓe Aïcha vraiment mi weltima ça fait vraiment plaisir kani machallah nde nanmi hen nde ɓooyani kono ina hollira donc ko mbaɗanmi ko yimɓe nana jeeɓa ɗum nana jiɗi ɗum donc voilà mi salmini yimɓe fof mi salmini jihnaɓam yayam mi salminama ha no fewi jeyna to ari funde machallah mi salmini ari funnaɓe fof tareji naaɓe garas naaɓe Mauritanie naaɓe fof mi salmini koreji mawniraɓam kadi ɓe koddumi mi salmini yimɓe fof e sehilam Fatimata De kankone machallah somi ɓeydima ɗum ɗo de e pulaago ko caggal Allah ko kanko tagi donc machallah ko sehilam machallah mbeɗa salmina mi mbaɗa welto kadi mi salmini kadi kala kadi mbaɗowo suivre Piindi TV e mi wiyaɓe rek merci beaucoup anne kadi parema ma an est ce que aɗa wawi defde mbaɗa wawi defde kay a wawi wuppude mbaɗa wawi wuppude kono mi wuppata kam mbaɗa wawi wuppu kono mi wuppata wuppata eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonni kam weltare noddude ɗo miñam baɗɗo fayida o hono Maimouna Haidara mi haalta ɗum kadi ko min yiɗanimo hooram yiilimo addimo ɗo mi weltima kadi e notade nde o noti kam de saabu noddude ne weeɓi ko notede saɗi mbiɗa wima mi weltima kadi miɗa wima kadi en kalfodiri aduna kadi mi wima kadi mami jagga no hannirta ni saabu ka cukalel moƴƴugel kadi mbiɗa wiya bandiraɓe fof oɗon jarlo oɗon jaa fof so tawi hon ko haalaɗo ko henanaki on gandon koye wona noon wonno fandare nde eɗen jetta kadi équipe technique dariɗo ɗo balluɗo en golle ɗe ha wawi laatade hono Ndeye Fatou Massaly ina wonde Thiatou Walo e Amadou Touré hande noon make-up o ko Fagne Ndiaye rewi ɗo kisma jetten Abou Sambou Diop Tata Leyla Daouda Dia min jettima no fewi e mbiɗa wiya bandiraɓe ha saaha goɗɗo kadi e émission goɗɗo mi yejjiti noon ko baɗɗiɗo yanata mbiɗa waɗa souhaité rewɓe ɓe fof gonɗen koye lewru mars lewru rewɓe mbiɗa wiya on fof bonne fête ha saaha goɗɗo e émission mon goɗɗo e comédie show mon goɗɗo tawa ko acteur goɗɗo walla actrice goɗɗo on jarama